min falaka yo kombaru ha fewndo do min limita do alla dandu no justice on artiri Ousmane Gawal non ko justice woni fi leydi ni hande be inna kambe e Ousmane artata justice on si suspandi parti on be bonni yangi ko hibe yangi himbe mayemu gongore le vice-président de Jeune de l'Axe ara menen men fudino ke o 2 mars men nodditi non fop men nodditi ala Jalsin men nodditi ala Djibadrou men nodditi coordination ji di nay non e nder Guinée do yobe mo'in e hakkunde entre Ousmane Gawal et Cellou Dalein et puis encore meden tori cadre be FDG ben yeru kalas suspendado numa mo beyo artire ka golle mum fi yo parti on waaw jogondirde gila fudda poɗodirede hay nokku avancali min falaka yo kombaru ha fewndo do min limita do alla dandu no justice on artiri Ousmane Gawal non ko justice woni fi leydi ni hande be inna kambe e Ousmane artata justice on si suspandi parti on be bonni yangi ko hibe yangi himbe mayemu himbe jukkemu ye kasoyemu ko dum doni men falaka parti on ko parti national e parti on ko fo kafi ko suudu ni yo naate ka nder suudu mo'ine programme ji parti on meden landi non coordination ji di nay non men fuddinoke menen do na menen do to men fuddinoke démarche on ha me yidi e yimbe buy yidetebe avec président on menen do fo ha no me rencontré président me explique ni himbe buy fi e waaw rencontre de mo'ina hakkunde mabbe no woni non justice on deti décision mum be yura baaw décision justice on be jodo kadi be mo'ina hakkunde mabbe nder ton congrès on be yaa congrès ore buttu tawata goto radaka tawata parti on suspendaka menen ko dum me yidi parce que si parti on suspendama ande ara ko kambe woni responsable ko jelo sacrifice himbe no mai himbe no soka himbe no rada marketing himbe no boni magasin himbe no boni fi o parti si dum do ande parti on si parti on suspendama hande est ce que ara den golle don fo bonali ara meden fala yo be yitidu be wada pebe buttina fi yo be fo be jogondir der to rada be fo noddite be ya congrès on ara ko dum non meden men noddido men jundanta e goto ko gonga kam men jukki